Aleykum. Aleykum salam. Yo. Wone ka jullere. Awa. Wayrindiral de. Wo, wallahi wayrindiral. Ko nganndi saare nden ko fewndori noon. Ko yettoode Allah buy. Nala ga? Eyi. Kono hay so o wona ɗo, ɓay min hakkunde Allah la seydinan yo. Fii honɗum? Ka annduno ɗon ɗo de, gore, moodi mo, moodi a yalti ɗo, o alaa ɗo. Ceerno ka wayruno ɗo, onon kadi muttuɗon ɗo. Iyata. Mawɗo saare, hinaa no nduwira. Goonga. Si goɗɗo wonni ko kanko woni duwaaɗo arde vérifier men ka nder suudu ɗo, lanndoo men ko honno men fewndori, tawi ono non duwaaɓe ɓe non alaa arde, on alaa tefude, on alaa yeeyde, ɓe ɗo laawol. Goonga ma. Anndi Ceerno Cooboti, ko menen wondi. Yo. Pellet ko menen wondi. E o. Soobee ko menen wondi. Hakkunde Allah waawata ɗum ɗo. Allah no waawi ɗum ɗo, kono onon o waawata ɗum. Onon ɗo waawi ƴettude moodi goɗɗo, yaha wondon e on tigi, mbaro mo ɗo. Himo acci ɓeynguure makko nden ɗo? Eyi, hino waawi. Accu hakke. Kasi. Miɗo jenti yo. Si a etti wuureere, a sagginii nde, a waɗi ndiyan nder ton, fotay ka fatata. Onon no mi saggini. Mi lanndi. Nde fatay? Nde fatay ka. Nde fatay. A fatinii mo, muusii lan ko goreejo an. Accu hakke. Accu hakke. A yii on, o dogi on, an ɗo ni ɓutta. Ko ɗum o yeeti ma? Ko ɗum woniri? Kono, ko ɗum o yeeti ma, min mbiɗo waawa ma yeetaade. Goɗɗum ngo kadi. Si kanko o wowlanii ma kan haala. Awa an ƴettuɗo mo naɓi acci o woni ka ma, min kay no woodi ko mi yewta. Si tawi alaa ɓeynguure, jonnete jooni ko tawata yaha yottinoya e makko, tawata o hewtitay ɗo. Yo. Sina Allah sala. Mi salaaki. An a kiikalaajo, wonɗo e daande maygol, an a waawi ƴettude ɓe moodi goɗɗo, naɓaa mo ko ma, mbaraa mo. Ko ɗum e naafiqiyaagal nanngu ɗo. Eyo, na naafiqiyaagal accu hakke, min ko waajagol ma ari. Mi faala ya accu yennugol moodi ma, acca aybingol moodi ma, acca haalugol haalaaji façon fof moodi ma, ko moodi ma, accu hakke, ko ta accu jento la moƴƴo. Moodi ma, a teddinee mo. Aljanna ma on ko ley koyɗe makko woni. Kanko inni ma mi teddinaa mo. Ay, yo dogi o yi. A faamude? Miɗo faamude seeɗa. Awa, ko ɗum waɗi. Ah bon? An honto ɓeyngu ma woni? Min ɓeyngu am alaa ɗo. Ɓeyngu ma alaa ɗo? Ii. Eyo, ɓeyngu ma an alaa ɗo. Ko honɗum naɓi ɓeyngu ma an kan? Ɓeyngu am ko nammo. Ii. Ko jam naatanaa ɗo. Na somma on. Kaafiriijo aade. Yo. Ina somma on. Yo. An da waawi naɓude moodi goɗɗo mara ka ma, an ɓeyngu ma na yalti e a ƴetta moodi goɗɗo. Naɓa ka ma mara ɗo. Yeytoɗaa lan goɗɗum. Woto wat. Immo. Hottu ngal min. Hey, hey. Min, ko ɗum mi wi. Ko ɗum mi wi. Ko ɗum jaamu. Ko ɗum mi wi. Keefeero ngel. Anda yettude gorko goɗɗo naɓa mara ɗo. Ma wa min ngen o woni resna. Mi andinde min. Min. Mi andinde ko nana wonni. Mi hulaali debbo ɗo. Wona fere gorko noon ko arta kono. Ceerno Cooboti! Ceerno Cooboti! Ah, mawɗo saare, accu tan kadi waɗa doy fii Yalla. Min ɓernde am welaani. Ah, waɗu doy. Ɓeyngu ma ko woni wiigol na neene an woni neene an, ko ɗum woni o haalaali. Alaa ko acciri lan. Ko woni no non hannde, ay si mi ɓortino mi yaari ni, ko ɗum ɓurla weeɓande. Ceerno Cooboti. Mi immi yeey mi waaji ɓeyngu ma fii yo accu son makko on, yo accu o sansa. Haalaaji ko tutti lan ɗi e ko yooti ɗin e hoore an. O wii lan ko mi ɓiɓɓe leɗɗe. Ko togosi ɗin no. Allah waɗi no hiɗa anndi ko enen ɗiɗo yanngodi e nder nde saare. Mi haalante, wattan hila. Sifa ɓee rewɓe ko ɓe wiyetee subhanallahi, astagfirullahi, yo Allah dandin. Ko ɗum mi wata ma wiide, wattan hila. An waɗi. Min hara ko mi wonno ma hakkunde e Allah. Mi beppinayno mo haa tawa o laamoo jahannama. Taw kala yi'uɗo mo, a wugayno sombeere makko nden haa tawa to addora ñiiƴe goo. Min fuu si taw wolanan fii ɗum. Min ko mi rondi ɗon kon a yi'i. Kono non mbaɗa yehi acci o woli ma haalaaji ɗi o faala. Acci mo ɗon arti. Alaa ko wolanaa lan. Hari mi ɓe mema ɓeyngu ma. Hay mi ɓeema ɓeyngu ma ko sabu ma an. Si na ɗum ɓiraaɗan ko wattinoɗan maɗɗaade ɗan o tuttayno ɗan an. Min ɓen ngan so yenni lan, yenni ma. So o yenni goɗɗo goo, ɗimmoojo an, woto accir mo saban. Yo wecci mo haa o laamoo jahannama. Ɓa min so mi yehi ko ma ɓeyngu ma yenni lan, mi tippa e makko. Ko haqiqa. Mi wota accir mo sabu an, fes so yenni ma. Wota accir mo sabu an. Ko dogini lan ɗon kon. Ko dogini lan ɗon kon. Kala yawɗo ɗon o ukkay mo sombeere makko nde. Min non si Allah jaɓi, hay ko torso o waɗi e an, o yiiray lan la ñalarma teɗɗan. O yiiray lan ñalarma teɗɗan. O yiiray lan wa laalagal lampu. O yiiray lan wa naange. O yiiray lan wa lewru. Yiira ma wa lewru a dogi mo. Ah, an kadi kono min kadi ko haala wi tun wonda. Na min ko 4000 o yetti. Ko haala wi tun wonda. 4000. O yiirete wa lewru o, on no na ton doguɗa mo. Ah, modi. Haala wi tun an kadi woni e ma. Nenani. Allo? Wene? On jaara? Honno? La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Honno Umar faalana en neene? O nanngaama kay. Umaru neene, ko billahi wallahi mi yanta Umaru. Ɓay Umaru kanko, si na téléphone wo, ko ordinateur, si na ordinateur o ko tablette. Na tablette o ko gere. Billahi mi yanta mo neene, ono yaane mo, ñolay to hakkunde ngal o ñola, ko gilɗi makko ɗi yaltinta. Mi yata, Dramé alaa ga mo yalta. Tuma waɗi o mi haalnay on. Min on ɗon mi ronki ko neene, billahi wallahi mi ronki. Mi ronki. Mi nodditoya en ton. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Umar naata men laara koyɗe. Kono ko wondirani Allah, Umar o ñolay ton sina Allah sali. Mi haalata. Biro. Sina sabu mon biro, min Allah dandana ukkagol e sifa ɗi piiji ɗo. O problème waɗi ɗo biro, ni si ɓe nangi goɗɗo fi affaire drogue, ça mara valeur de 200 millions, a heddotako. Kono ko ɓen takon sabu mon ɓuri carte d'identité henani lan, o ɓiɗɗo mon, o mo wonde sabu. Ɓay mi yehi, mi hewti, mi noddi sori jon. Min gurbu gurbu ni ton ha Allah marno 50 millions bajji kutuɓe. Mais kono goɗɗo no ɓuri mbuuɗi. On andi. Donc, eynono mo ɗo waajee mo. Si ɓe nanngitii mo fii ɗum ɗo, mo anndi ko waɗi première fois, ɓe nanngi mo ni, ni nder Lagine fof. Hara ɓe anndi fii makko. So waɗitii problème fii ɗum ɗo, ɓe nanngi mo, hara yo lutti e mbabba. On anndi. Donc, waajee mo dey, min sinaa sabu mon, min mi ukkataako ɗi piiji. Min ɗi piiji, min mi yeeyataa doroogu hannde, mi fiimataa doroogu, mi yiɗaa fiimoowo doroogu. On anndi. Haalanee mo. Min la weltori ɗum ɗo, la weltori ɗum ɗo hannde. Ko billahi wallahi la weltani ma hannde. Parce que sabu on ɗum, o mi wowli mo, mi noddi mo, mi waajike mo, haa mi ronki. Mi jiɓike anndude hay kono geɗe fii makko. Parce que o mi ii gorko sagata mo ɓernde mo wuura. O mo yiɗaa no jokki ɗi piiji, baabe makko. Yalla, alaa ko mi wowla, baabe makko en ga yaltuno acci men ɗo ɗum na hannde. Ɓe yaltino acciti men few. Ko menen tun ko min woni yanngodaade maɓɓe ɗo hannde. Sa yii miɗo waɗa piiji gono ɗo, ko barke Yalla yo jooɗi ɗo finde ma ɗo. O ɗo, fos ko nafimmi ɗo alaa, sina lorrugol lam. Kono mi mari feere mum. Kono min alaa ko mi wowla. Alaa ko mi wawa. Parce que o nenejo ƴakkata ko haaɗi tuttana ɓiɗɗo. Sina ɗum o mo yiɗa o annde ko mo woni min. Sina ɗum min ko mi woni nena ma. Grand a sanzay, sa sanzali, laamu ngun ka sanzate. Affaire drogue e pinka. Subhanallah, nanngaɗo ɗum ni, ni, e nder Lagine on tigi lutti. Wallahi o luttay ka kaso. Are noon mo duwa luttude. Ono mari sens koy. O, mo mari sens. Mi wowli yaa mi ronki kono baaba. Yalla waɗu Biro, na mantagol dey, mo mari sens. Parce que Allah rendini men ɗo, min ɗo, min kay ko 50 million jam bajji kutuɓe. Mi ƴetti mi jonni. Parce que mo ɓuran la mbuuɗi, mo ɓuran la mbuuɗi, ko ɗum waɗi si mi waɗa. Kono ko ɗum. Nano ɗum biro ɓe feƴƴinayno mo fees. Kindiyan o naatoyay. Are no hannde o lutti ka makko. Are no lutti. Ɓay min ɗum bonnataano lan. Min mi muññotono. Ɓay na an tun mi muññotono. Andi mi haalani mo, mi waaji ko haa mi ronki ɓe, wala nande. Mi ñangan nanata. Mi haali ama ko kanko mo jokki tun o drogue, drogue. Imo andi baabe ko acci men ɗo koy. Nena haali haa ronki, haa nande. Ala ko wowle. Faare kay ko to bille sa fermama to ko gilɗi ma ɗin men mo koy. Mi ñamma o so pellet. O ɓay o inni o ne o ta. Ayi ka suudu ɗo. An waɗa kala ko faalaɗa nene. Ko min yanamma. Waɗu kala ko faalaɗa boko. Hakkunde Yalla. Musiba ma tun hakkunde Yalla. Ɓay si nano an hannde mi rutteno ngo kaso. Allah ko andi mi rutteno ɗo. Kono billahi Allah waɗu barke e ma nene. Yo ɓannala ko ñiiri ndi ko ñaama. Ɓannala ko ñiiri ndi ka suudu. A nene. Ay no nana. E immo yaw ko suudu. Andi o komo yaga kadi goɗɗo hawrinay. O we nene ko ñaama. Allah an mi yettama. Suguɗi kolaji ɗa hawrinay na goɗɗi ɗin kada waɗe pétition. Ko ɗum hen ɓeyde. Na ɗo gara ɓeyde ɗa. A waɗi hoore ma barire, a waɗi hoore ma aduna. Kono aduna o ƴeewete. Hiɗa inni hoore ma an a waɗay hoore ma sanfen ñeeɓo ko faɗɗa watta. Awa min hannde kadi noon mi décidanima. Sa inni a waɗay ko faɗɗa ko mi waɗay kala ko faɗɗa min kadi mi waɗirani ɓe. E maaye ɗo. A inni hoore ma kan ɓayo kono ñaw. Ɓa a ñawdaaki. An ko guro ko leer. Awa ɓiɗɗo gorko na ɗum catoto e mum. Hannde a katotono ka fof o lumbude ɗo ya an kay lumba yaa ɗo. Oɗo ɗa fempi ɗo eɗa ina lanko. Oɗo donka kama ko sini maya. Ɓayeruɗa. Ɓaɗa waɗa yasam. En testi ɗo. An mi wattete ko. Baba, na ala toon? Jam tun. Ah, ɓe ngure nde? Iɓe jam. Famille ɓe fof maɓɓe e jam? Iɓe jam. E, ko on toye ko men? Min ko Bangini Sojo. No Bangini Sojo. Naam. Ah, mawɓe no ɗo? No, mawɓe kamɓe ɓe toon ɓe ko min toni ka saare ga. Ah, machallah, jarama. Eyi. Ah. Bismillah. Salamu aleykum. Aleykum salam. Aleykum salam. Eyo. Alanga. Jam tun? Jarama baba. A jarama de. Ko honto wonnoɗa? Eyi, ko hari gorejo nadda ko juulirde ɗo. Fii o ɗuma on no oya fatinoɗo ɗo nde ñande. Sa ittango mo sadaka on. Ma non ira andi nayi habbi kama ɗon hammi ronki ɓe jonnuno lan geɗo amana kono mi yakki ko. Gasi ella ala. Ko jeyɗa hettuɗa. E tigi tigi o. Oɗo ko koɗo men ɗo. Mo ari salmingol en ko men ɗo. Koɗo mo honto? Ko soƴore on ko maɓɓe. An andi ton moƴƴa. Tan ala ton? Jam tun? Alhamdulillah. Ok. Ko mi wa meɗen ɗo, meɗen yangodi ɗo ha. Sadaka ko wontiri ɗo wo. Ko menen ɗiɗo ɓe noddata, ko menen woni mawɓe sa. Ay, Ceerno Coɓoti. O sagata ɗo. O ari ko men ɗo. Mo yii ga ko hatiniri e mum. Ɗum ko honɗum? Ko ɓiɗɗo ma on. Hombo ɗum addi mo? Jiwo ma on. Aha. Ko fii yo addi mo. O vraiment tigi tigi on, jooma on hino waalanoo mo ko ɓernde makko fii dewgal sunna e farilla. Ko Allah yiɗi, Annabi Jallo duwani. Ko ɗum ɗon addi. Mawɗo Sara. Naam. On accay hakke. Ɓaawo tigi tigi on, gooto no heɓa, kono gooto jeyata. Pellet. O jiwo, mi woni baaben makko. Min hunnduko am no diwi fii ɓee ɗoo on ton. Iyo. Goɗɗo no lutta ko nanga luttaaka. Pellet, ɗum no laaɓal wala ala gallam. Aha. Baaba. Naam. A nanii ko mawɓe makko ɓen maaki. Naam. Jooni ɓe faalaa hiɗa rutta taw, haa kamɓe ɓe tinto daga. Kono nganndi ɗo, min mi sikki, si woni en combi fof haa on ɗowti lan ka baabe maɓɓe tigi tigi, normalement ko haa ɗo dow areede ka. Ɓurataa ɗo. Ɓaaray ɗo nganndi ko mi ɓuri faaleede e fii mum. Haray min ko mi faalaa ko woni o ko en laaɓodin. Si mi iwa ɗo. Inchallah. Eey. Mawɗo Cooboti. Eey. Eey. Lan anndi ko mi anndi ko. Jelto moƴƴa. A haalii ɗo haalaaji buy mi jaɓiiɗi. Kono wiigol an a anndaa fii ɓiɓɓe maa ɓen. Hiko diwi few. Mi jaɓataa. No diwi ɗon, no diwi ɗon. Accu faamondiren. Accu faamondiren. Ko affaire dewgal sunna e farilla ni. Sa yii o anndaa ko honto cuuɗi jelu o feƴƴi o ari haa o ari ɗo o inni ko ɗo o faalaa. Yandi ko cuuɗi jelu. Nde ko on anndi ko acci ko wureere. Mi sallaaki. Kono sagan si a jaɓi a accay faamondiren. Min alaa ko faamondiren ɗo koy. Alaa ko faamondiren baada ko mi yewtere ko mi haalan maa kon. Hunndu kanko no diwi ɓe. Baaba, a nanii ko mi wii ɗo ko. Jooni mi faala. Hiɗa rutto taw. O ko goreejo am. Depuis ko min woni paykun addude haa oɗo ni moggo men nawyi. Hiɗa faamude. Mi ronkataa o. Si mi ɗabbi ɗabba, ɗabboto net. Si Allah jaɓi nani. Ɗo jooni min kay dara ko ɗum ɗo tun mi ɓuri heɗitaade. Fus si mi alaa ko mi jokki sina ko non hara mi heɗiti. Inchallahu. A etti goddol maa ngol, a fawi e hoore am, yo Allah moƴƴinan en jonnon laawol moƴƴungol ngol. Allahumma. Ko faalaɗaa kon, inchallahu. Naam. Moƴƴay. Nani? Awa. Inchallahu. Nani? Ah, jooni, jooni, jooni mi hewti. Jooni men mi ɗo tita ma seeɗa. Awa, na hewro maɓɓe nani? Awa, on jaaraama. Na hewroɓe. Ala. Baaba. Naam. Inchallah. Oo ɗoo. Wota hul wi a hendiki wonti ko junngo ma ñaamo. Kono acce hakke taw, ɓe no nandi e mettuɓe fii dey. Min mi sikkay si en ari haa en tawi ɓe, ko kamɓe woni baaben jiwɓen. Ɓe duwa faamude en ka. Hino laaɓani o laalagal lampo, min mo anndi ko hombo wiyetee hombo. He, ko an woni anndaa mo, menen ɗiɗo men anndindiri. Jooni gasi no nganndi ko ɗum waɗi. Fii wata en pertan ɗo ɓayla nganndi. Si on walli lan haala tigi, on ñaama hes ko 10 millions. No, mi nana. 10 millions, million 10. La ilaha illallah. Baaba Allah moƴƴini. He, he. Waɗini. Wi alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nani? Awa. Mi ɗabbay mo, mi ɗabbay mo, mi ɗabbay mo haa moƴƴa jes. Nani? Jooni gasi ella ala. Jooni miɗo acciri on ɗo, mi hooloyi. Yaade mi rutto, mi yaha mi memana mo ko memeteɗen jooni. Awa, awa. Nani? Awa. Inchallah. Awa. Naafigiyaagal ko sokki e nder maa ko ngadduɗo ni a nani. Sokku a nani. Si mi waɗama naafigiyaagal. Siɗa faalanamo juuɗe. A yahay ɗaɓɓoya ko quartier. Ɗa anndi ko min honno min e neno mi woddiri ko galle ɗo. Wo, sa nani a heɓi ɓengu moƴƴo ko esiraaɓe moƴƴe marɗa. Ko ŋatilal non o accata esiraaɓe makko ɓe. Mukkota koye fiyo. Accino mi laddo ma. A nani ko min ma kon to? Ene. Naam. Faamodiri e ɓe kikala. Mi yehi mi yewti. Ɓe ni problème ala. Et puis déjà ko woɓɓe goo ɗowti lan non. Mi yewti ɓe ni ɗum non. Wota mi wulu laatto fes. Ah, parce que min ɓe yo Allah wallu en. Ay, min puupul mo on ɗo wela lan ko fijo ton ko ɗo wela. Ko ɗum meɗen yaadi. No yaadi moƴƴa non. Alon ɗum fiji daaruji mon ɗi no foti moƴƴa non. Ouais. Kanko ne Allah. Daaruji mon ɗi no foti. No foti anndi yimɓe ɗiɗo si welti ɓe, tawi ko ɓe yewtata kon no yaadi. Awa fijindaaru ɗo foti ara, ko ɗum ɗon weltani ɓe ka. Min ɗo miɗo weltani yo. Hakkunde Allah. Yo Allah moƴƴinan en. Ah, ko ɗum mi kala kikaraajo ko yiiteejo. Mi tawa en jooni ka salon ɗon. Awa nene, la habbi yo ka salon. La jooɗaade ɗon mi abbo. Ara yan kadi a mawlay mo. A mawlay mo, anndi yimɓe si anndi weldigal ko ɓe mawlindir. Eyi, on toon ɗa yaade. Yimɓe ɓay ko ɓe yago ɓeɗa noddi. Eyi, aɗi ka yandi terto, aɗa anndi ko ɓe haali kon. Jooni abbo mi yaña mi yaade. Aɗi ko. Jinkun. Jinkun. Jinkun, jinkun ta jamfara. Jinkun. Ye. E aɗa mi fima no welala. Min noon kam, min ko kanko ko fanka quoi. Ka. Mi sa jamte kelan ne. Oui. Are moƴƴana. E maaye ka. E an tigir ɗande maaye. E rewta nen kadi julde ɗen ko salon fof ka. Allah kala mi ko yoɓa. Ko ɗum ɗo noon ɓuri fottude ko. Ko mi ko yakkude seeɗa. Ka. Way. Andi noon an. Ko ɗum waɗi. Mi lawta jam falande. Mi jam fama. Allah dan. Parce que min si mi yiɗi val jan ne. 24 heures sur 24 wonay ka suudu ɗo, tawli miɗo jam fima. Imam o min ne min hewtu ko monga. Naam. E haray wona onon aani ko min ɓuri ma baade. Haray ko onon non kadi woni ɗum. Ko ɓuri sattude ko aduna ɗo, ko suma darnuɗa galle, quartier o inna bonandema a naatata nder ɗum. A hille hara ka an darni galle ɗe. Oɗo ko chef secteur on ni, ko ɗo ari ɗo tilan. Ko andi ɓe, miɗo andi ɓe. Yo. Joni, haray on no ko suka an on, mo ƴetti o joomu on yehi joƴƴini ko an ɗon. Hara wonandema iɗon andi na dewgal woni hakkunde maɓɓe. Joni quartier on so denna bo waɗi mi yahata, mayde mi yahata. Joni juulugol hay ko nder juulirde. Accireni, accireni. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Chef secteur. Naam. Eyi, mo heɓi ko ɓuri ɗum, ko ɓurata ko o tigi fanko. Pellet. Si tagaɗo ɓeydanta tiga nebba, wota uytu ko ɗe wondi ko. Haqiqa. Ko ɓe maapi, wo ko ɓe maapi, min ko min ɓuri maapaade. Si ɓe ari yo min yewtu fii ɓiɓɓe ɗiɗo, si ko sago an ko yo fotu. Pellet, ko noon haaniri. Si ɓe ƴetti ko maɓɓe kon tun ɓe waɗi goɗɗo, min ko an kon ɓe hayfini yeeso amen haɓay. Ko min duwano seytinde, ko ɓe seytini ko. E jooni noon ko kamɓe woni seytinde place an o. Ɗum waawa e marsude. Gasata. E jooni ɓiɗɗo maɓɓe heɓi ni ɓiɗɗo am min reedu. Mo nene mum maayi accidinmi ɗo e mum, mi yanngori laawi ɗin fof fii yo wonu goɗɗo. Ko on woni sombo o janngata. Ko on woni sombo o jaɓaali ƴetteede. On faami? E hara noon, si tawno o arno, o yuurani ben makko, mi ijji omo mi faala. Ɓe ari. Ɓe tori lam, mi okkayno ɓe, ɓe jombanam. Kono tawi naa ɗum fof. Si tawi quartier haɗi ɓe ka ɓe wona, min miɗo hersi ɓuri ɓe. Kamɓe ɓe yahay woni juulugol, min ko min julnata juuloyeeɓe. Minen ɗo kombo ɓuri hersa. Mi torike ɓe, mi torike ɓe. Si no woodi ko min yewta, yo min yewtu. Si alaa ko min yewta, haray sabu mon on. Si naa ɗum haray no ɓaa ɗo ko min ɗum tawi, haray no ɓe yehi. Kono mi waawataa bugitaade teddungal. Ko diina e dawla wi'a. Jooni si diina kan ardi e dawla, mi wernay goɗɗum e mum sabu ɗuma. Si miɗo mari ko mi holla on fii ɗum ɗon, haray ko ɗum ɗo. Haray ko ɓe watta yiila. Awa, Ceerno, min nani ko maako ɗon kon, ɓe weltorki fota fota. Goɗɗo mi heɓa ko yiɗa. Sifa ko heɓumi kon. Pellet. Ko laaɓi. Sifa ko heɓumi. Goɗɗo mo adda ko ñoogu wona ko mum haa mo ukkoto ko mum ko fii feere alaa ko ngukkon ton. Awa ko gore jam mon yango ɗi ɗo mandi ɗam fof mon ɗo. Minen kadi e yiɗi amen ko min faalanno vraiment ko ɓiɓɓe amen ko feewri ko sifa amen ko min feewiri noon ko tawɗon noon mawɓe men ɓen. Mawɓe men ɓen en nganndiraaɓe sifa ɗi piiji. Haa hannde tawa mawɓe men ɓen ɗum waɗi ko boni. Min kadi si on jaɓaniilam mi faala on ƴettu o ɓiɗɗo makko. Sagata makko banko mo siirete. Hay laakara o toŋaaɗo fii makko. Banko mo han o ñola. Min ko ɗum mi faala. So jaɓaniilam. E ko hollugol mo ko o waɗi ɗo ko haana julɗo duwaaka waɗde ɗi piiji. Sifa ɗi piiji. O chef secteur no yoni mi seede. Ala ko mi kataki. Nene makko, mi suusata wonde hara nene makko ƴakkilan. Suka on kan, on kan ko ƴettanɗo lan undugal o. O raɗilan ko nder galle. Sago Allah, sago mo. Naam. Min ko wowmi ko mi waɗi. Ɓiɗɗo am on o wondata ɗo e reedu. O yahay ka baaba muɗum. Kamɓe anndi no warrata toon. Si tawi noon ɓee ɗon no faalaa sokoyde ɓiɗɗo mum on, ɓe sokanoya e hoore maɓɓe. Mi sokantaa ɓe ɓiɗɗo maɓɓe. Kamɓe tigi seedee hino metti ɓe on, ɓe naɓay mo ɓe sokoya. Ɓe fawtoo jiwo on, haa Allah waɗa ko saatoo. E ko ɗum dey si gasay. Si gasataa, tuma mi tawi ɗum ɗo waawataa martude on, miɗo anndi ngal mi rewrata. Haray min ko haa ɗon mari o, taw noon kadi miɗo fokkiti. Ceerno Emile, ɗa nganndi ne mi wondiri e ɓen kam. Haray min ko mi fokkituɗo ka yimɗon ɗo. O yi ɓaññe yewtere nde mi yehi. Min jaɓi, walla mi salaaki, mi weltorke moƴƴa noon kadi. Ko maakuɗon kon fof. Menen kadi ko hollugol on vraiment ñii men tawta, men saataaki tawtude, men habbaaki tawtude. Ko ɗum waɗi han si men si hewtiri ko mon ɗo. Ko imaamu ɓe teddinaaɓe, ko mo Allah teddini o ɓuri ko goɗɗo teddini. Hay ko Allah teddini on, si waɗi on imaamu. Menen kadi men yiɗi ko ettu mo. Naa menen waawata mo sokkude, ko Allah ƴettata mo soka mo. Menen kadi men ƴetta ko wiino ko men, ko men haanirno waɗirde, men waɗira noon. O sasi ko makko, o sasi. O jooɗata, o jooɗata, naa faatunde watta o yaha. Jooni, chef secteur. Naam. Mi sikkuno ko yewtere addi on, naa tappugol kunndin ka hoore am. Kono so on arii tappugol ɗo kunndin en fottata. Jooni ko faalaani kon immo yaltanon mi e suudu. So on anndi en kafaa ɗo, yo yaltanan e suudu. Man. Aɗa ɗo men. Ko waɗe heña, imme. Ko men faalaano ɗo e jiwo ma. Imme. Ñaamete alaa fendu ɗo ko. Yehe. Reedu de wonta ñaamaali. On kadi on jaaraama, yehe. Reedu de wonta ñaamaali. Wallahi, saare nden ɗum e yiite. Faalaama lan manque de respect.